Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh min jittimo no feeni jagodona yaa umura betun tawroni jeba kumpital e demgal kula ngardini di ko ni sifoy hono hore joledi di o doni mo ben taw ko ruttibe jumuen taw ko yewoyno be e kanyi banji ko faati hono landa tawasul parlementaire mum bari jotare gam yiddi oro saha hebnaade hono kaldi galgal to banje ko faati hono jagal kaltnagal to banje ko faati hono kongulam gu o wawi holde oro saha to banje ko faati jaji kul jagal hono equipe nationale leedi ben morabeto kono tigi min jettimo no feewni jagodon ayaw molabe tun tawron jeba kumpital e demgal pular no mbiron eni e gardindi tawde kay ngari to bangi facciro horejo lidindi muhammed wala sheikh ul qazwani kanko de o doni mo hono ben tawi ko be kureji mo en dutti to nokku be tedo samito tawi ko jewonobe to bangi kanye kambe de ko be yimbe jetato be mbasi ton pitali mabbe taw kadi ko odon diwan kambe non e kala sahaji to banji ko faati hono de don cedele ina mbada tawi ko di don nokkuji taw kadi ko jilordi kangi kango hore jolindi muhammed wal sheikh ul qazwani o doni mo hono koreji ben de allah yurmutodo men yafatodo men de allah harado men aljanna kany men e maybe julbe kono kadi o jokkimo wasiyade hono ben tawi ko yilotobe kangi e kala sahaji de bawata rentade to bangi ko faati nokkuji taw ko nokkuji kalaari kono kadi taw kadi ko nokkuji e kala sahaji de binda ndanyat hen accaleli dum no fokadi o waawi wiide yobe hendento hono odon nokku kalfina ko faati to bangi hono gede jogirde kadi me hore mom waawi yaltinde hono kayit mum gam holtan to bangi ko faati hono odon nokku de wadi to bangi ko faati ben taw ko wasbe pittali mo en ma gon himbe hen jeetato kono kadi kambe ne hajune e be jokki tan wasiyade to bangi ko faati bisngu de mbawata rentade to bangi ko faati hono nokkuji taw kadi nokkuji didon ko dentinaali yo himbe dento to bangi ko faati hono didon nokkuji Talibul Sid Ahmed ko kanko woni jawrgal kalfinangal to bangi ko faati golle kanko ne o waawi wadde do to bangi ko faati hono haalani taw kadi jonde ndelon wanno yimbe hewbe mbaawi dum taw traité to bangi ko faati sukaabe kono kadi o waawi haltan o yodo saha to bangi hono ebbale laamu ngu taw kadi ndelon ebbale ko ebbale nawroje hono ndelon gede yeso dum do fokati o way holtan e odo saha hono besngu ngu ene dari lang o yi kono kadi hillamu ngu ene wadi hen hono fulla mum e fayda gal mum no hanirta niete ngam dum do fokati ko jewde kala kono walla hono besngu ngu hono landa tawasul taw ko sardi yanko mabbe kambe de be bayi wadde jonde huccidde jayni yanko be ngam holide odo saha to bangi ko faati odo saha to bangi kaldi galgal holno jogori e sifrade odon itti kongol taw ko beter muhammed lakdaf ko kanyum ardi hono parlementaire ji hono landa tawasul dum non o wawi sifare to bangi ko faati hono kaldi gal ina soxla kono non yo won kaldigal ngendi taw kadi ko besngu ngu kala ina yito hen koye mumen no hanti taw kadi kaldigal gal ko kaldigal moƴƴal kono kadi taw ko kaldigal naworwal hono leydi Mauritani yeso hono on biyete Muhammed Wul Mbarek ko kanko woni kalfinado to kanko jeya ko to bangi ko faati hono ben taw ko sardien ko be hono landa tawasul kanko ne o wawi hulitan e kala sahaji hono biljeji mawdi ina ngote to bangi ko faati hono koppareji laamu ngu o foti gollarade o wi kono non bele ben taw ko hata jimbe hen taw ko bisngu leydi ndi ina keɓa hen o wi kono non ɗum ɗon ko hunde fonde ƴewede kala sahaji o wi ko woni ko sartiyanki e kala sahaji to bangi ko faati hono ɗeɗo gueɗe ina mbaɗe o wi kono non o anditan kam hono ɓesgu ngu heɓata hen e wiide makko ha joni to bangi ko faati jangguinoɓe e yetti hono gueɗe goɗɗe foof kañumine koye mumen ina poti heɓde hen to bangi hono ɗeɗon gueɗe gam wawde moƴƴinde ko faati hono gurdameji mumen e wiide e makko
hono jonde wano do taw kadi ko jonde de don ko to banje ko faati hon Afrique tin non hon on gardido hon de don jonde bitedo wul baye ko gando mawdo taw ko kanko ardi hon de don fedde taw non ko guldo lawol jia ko e batuji mabbe taw ko e der dunde Afrique e bardum e kala sahaji dum non taw salama yoga himbe hewbe hayotini hon ardibe won e leedele Afrique kanko woni wul baye o wayi hultan e o do saha ko faati to banki horde don gede ko gede de olo saha de futi wadde ngoja yogay besngo Afrique nabe tin non e rentude ngam addude jam e kisal to banki ko faate hono do dunde Afrique de o wayno holtan hono de do gede ko gede kadi bawde nawrude hono besngo Afrique nabe kala yeso dum non jonde de ko hanki jofi do e der leydi Mauritanie Dahul Amar Talib ko jagorgal kalfinangal to banke ko faati din l'islam e jangde lasli kanko ne o ittiton kongol makko taw kadi ko halanno hoto banke ko faati hono de don gede ngam kadi wawde e kala sahaji hono andube to banke ko faati din l'islam kanyum en e kala sahaji ne jogoto ko faati to banke hono halande ngam fottude yimbe kala wadde dum en neddo goto kono kadi e daranade to banke ko faati diine o famide himbe be diine ko jam diine ko kisal dum don e wiide makko dum don e o do saha hakkilaji himbe fof ina poti wonde hen e kala sahaji e wiide hono jagorgal kalfinangal to banke diine l'islam e jangde helasli jagorgal kalfinangal to banke ko faati hono kopareje kanko do arin to banke ko faati o jokkondirin to banke ko faati jeyndian ko be caggal de jonde jagorde de jofi de o awi hulutan e o do saha to banke ko faati hono fannu mo halfina o holno yarata kadi holno sifri e o do saha e wiide hon jagorgal ngal lamu leydi Mauritanie ina dari lang ngam kadi dardade hono fedde hono leydi Mali caggal de fedde no dirten ECOWAS woni CEDEA wo de be badi hono embargo taw ko leydi Mali ko dum sabi e odo saha hono leydi Mauritanie ina doga hen hono koyde modji caggal dum lapol hono leydi Mali nabe arindo caggal dum hono Mauritanie nabe lapol Mauritanie nabe yihina ton dum do fof ko ngam kadi yidde dogde koyde modji e odo saha e jam e kisal de wawata artur to banke ko faati hono leydi Mali de wonno hakkunde leydi Mali e leydi Mauritanie ko leydi lidi jidudi mo baba de wonno ko kambe dendi kirul kono kadi kambe dendi yoga e finatawaji dum non sabi o do saha e wiide hono jagorgal kalfinangal to banke ko faati pinal e cukabe cioftal bali ho kanko yomna hono kongol lamugo parlement o way tan hollude o do saha hono de do gede fof e be ndoga hen belama jam waw artude to banke ko faati hono leydi Mali caggal hono équipe nationale leydi men morabe tun debe tawtra ko faati kawgel leydele Afrique debe jaltani hono pool mabbe ina wayna hono fedde FIFA wawi wattude doggol leydi Mauritanie hono doggol temedere e sappo jeegom e oɗo saha to banke ko faati hono ngol ɗon doggol caggal nde Mauritanie jowi matchuji mum tati fof moma moƴƴal to leydi Cameroun taw koto banke ko faati leyɗele Afrique kono kayi oɗo saha Sénégal etti coupe o ko Sénégal woni équipe goho refti hen ko Maroc e Nigeria ha yetti hono Égypte ko ɗeɗo leyɗele ɓuuri ardade oɗo saha to banke ko faati hono dongre Afrique nde ko ɗum saabi hono oɗo saha hono leydi Mauritanie lamu ngu wawi ettude hen to banke ko faati peeje mum ha yetti hono miijo mum ngam kadi nawru to banke ko faati hono coftal ɓallingal yeeso tenon to banke ko faati hono fuku koyngel ɗum ɗon saabi ina wayni lamu ngu wawi kadi wawde yidde sembinde hono ɓen taw ko ardiɓe ko faati hono fédération hono leydi Mauritanie tenon to banke ko faati hono fuku koyngel beele ma gueɗe ɗe mbaw wawde moƴƴidde no handi ni tin non to banke ko faati hono fannu to banke e fukkoyngel ɗum non saabi hono jagorgal kalfinangal to banke pinal e cukago e coftal ɓalli muhtarul dahi caggal nde o hucciti to banke ko faati jeyndiyankoɓe caggal nde jonde nde e jagorɗe jofi nde o wawi huldeɓe tan e oɗo saaha to banke ko faati caggal nde Mauritanie
wawani yeltu to banggi hono pul mum to banggi ko fate hono kawgel leydi Afrika ina wayna hurtama to banggi ko fate hono gol non doggol oy kon non kambe ne mabbe baaw miccade hen kambe ben halfinabe to banggi ko fate hono hono federation leydi Mauritanie wawde waddude jungo e fandu bela mabbe jew holno gere de no bawata sifrade dum non min jettimo no feni jaggudon non aya murabe to min garta mo garte di pompital kore joli di ndi o du o nimo ben be koreji mo en dutti to nokku je worde kanye taw ko do e der leydi mo tani ko yimbe jeeta to baston fitale mo to banje ko fati labda tawasul hono sabiya ko mabbe bawi jodade e jeydi an kawbe ngam jewde taldi gal garwal gal to banje ko fati jabor gal kalsna gal to banje final e tukaw e chokal balli o way fulude o do saha hono equipe nationale leydi men ina yari tagal to banje fu koyde kono tigi mi jetti mon no feeni jago non ayaw murabe ton tawron jebanno kumpital le demgal pular mi doki mon fodore salalam do jabi jango jamo soni waktu jinagas pay waji ma chapa dari ta ko do e ayaw murabe ton jamto jam gay jamta kondo yo Allah wona me jam.